Yamde sappo e jiɗɗi silmaji capantati kolda ɗo leydi Sénégal yamde sappo e jetti silmaji capantati Malam Villa to leydi Benin bisimilla mon e kabaruji kikide ɗi. Abdoulaye Dikko toɓɓe mawɗi kabaruji meɗen ɗi hannden aljumare sappo e jetti lewru nayi ɓordu e hitande ujunere ɗiɗi e nogay e joyyi konum koɓe jetton mbara e kippande kewɗe dakorde mum en alkamisare kengen e ley ladde harande woni parc W e ko ɓuri sappo mbarmi ni wonno wi e hewɓe daraniɓe ndenagu ɗum waɗi leydi Benin ɗo waɗa kerol hakkunde Benin e Niger tafon laamu Benin e sefaki jonnon jihadiyankoɓe jenima cappa feɗendu e bomboje ɗe konu Amérique faɗɗi dow port Ras Issa leydi Yemen ɓiɓɓe Yemen capan e jeɗɗon e nayon mbara e ko ɓuri temeɗɗe ɗiɗon woɓɓe mbarmi ni wonno wi joom kongol jagorgal kala finagal cellal huuti en ɓe joguiɓe e feccere leydi ndi foduɓe ɗu yomtanade ɓe waraɓe ɗo leydi Sénégal ɗeɗo ñalade foof yimɓe hewɓe noddama noto saria e ɗum haɓɓodi e tefore fawide e jiiɓu jawdi e jawdi ɗum woni kalisiya dokkaɗo wallitagol e saaha coronavirus won sokaɓe wondu yoɓeɓe jawdi hono ko wiyete caution e francire tafon ana sella fadde tefore nde timmude tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde onon e jaam kala hen ɗo mawɗon tawede e heɗade to leydi Benin puɗɗirtan kabaruji ɗi toon to Benin ko foti konum koɓe jetton mbara e kippanɗe jihadiyankoɓe rewa leydi ndi ɗum waɗi ley ladde harane noddirten parc W ɗon ɗo waɗa kerol hakkude leydi Benin e leydi Niger e ko walde ɓeɗo waraɓe konum koɓe sappo e tattono woɓɓe mbarmi e nde limore woni ko nantino hono daraniɓe ndenagu e jeyde AFP tafon noon laamu leydi Benin e sefaki ede kippande jantore Hammadi Adamu nokkuje tati ɗo wonno to piyanɗe ɗen waɗi fa weccore gallure kudu e fa hanne laawol kero leydi Benin e leydi Burkina Faso e Niger e fa hanne himɓe wonnoɓe kandu e moƴƴinagol ɗo laawol fa weccore Kantro nder commune Kandji piyanɗe ɗen ɓe gaɗi saminere hane kamɓe lati e worɓe konunkoɓe leydi Benin nawniɓe hewɓe worɓe koliyankoɓe kanum du hewɓe kam wonno ko wara e dow ɗon en piyanɗe kamɓe laatiɓe kuliyankoɓe jinim kamɓe wonno hollitinɓe ɓeɗo kamɓe wonno waɗuɓe goɗɗo fiyande te ndaari fiyande ɗen bo kamɓe laatiɓe worɓe konunkoɓe leydi Benin lilji commando en e dow nokkuje ɗen fuu heɓa ɓe keɓa ɓe kewta ɓeɗo doggi e fa hande du ɓeɗo kanum du heɓa wara ɓe kawta ɗon e dow konngol kanko laatiɓe chef d' état major e dow worɓe konunkoɓe nder leydi Benin te ndaari du golleji kewɗi wonaɗi ettanoɗi no watta to ko tawe leydi ni reno hane kamɓe laatiɓe leydi France kanum du sogeji muɗum wallitino lana pirowa e fa hane États-Unis kanum du balɗe jawtunoɗe ekkitino hooreɓe laamu konunkoɓe nder leydi Benin e dow no kanum bo renita koye mum e dow ngal ɗo kuliyankagal Hammadi Adamu Cotonou RFI fofo maɗa Hammadi Adamu to leydi Niger ɗeɗon ñalaɗe tawi kama laamu leydi ndi ɓeydi sembinde konunkoɓe muɗum worgo nayade hirnange leydi ndi ɗum e ley diwe ɗe goɗɗa kerol hakkude leydi Niger e leydi Burkina Faso nokkuje ɗe kippanɗe jihadiyankoɓe tawi ka e keewal e jonte ƴaɓɓiɗe joni ɗe ɗi kabaruji narra hono yimɓe dunki en ndenagu